Min ɗo mi alaa certificat mariage. Alaa problème, amin mbiɗa ko. Certificat mariage mi alaa marange, mi waawaa rande, gorko kam waawaa rande. Wonno ɗum. Eyi, Seydi Niang. Ko yiɗi tan haalde ko wayi ni. Maître Niang yiɗi haalde ɗo seeɗa, heewaani haalde. Ko haala mbakka jokkere enɗam, haala kadi mbakka fayida moƴƴi, so tawtoraama ɗum waɗa ko hayno. Oy ɓayri haala ka ko haala jokkere enɗam, kadi haala ka ne waɗi fayida, jonnde nde ne yooɗi, ne weli, ne yurmini. Alaa e sago so neɗɗo woni juulɗo, kellifaaɗo so tawtoraama haala ka wooda ko haali heen. Min ngonaa wawɓe haalde no feewi. Oy ɓe ngonaa haaliyankooɓe to tan ɓe ngoni. Ko goonga e fenaande seeɗa. Allah waɗi kadi mi sakkitiima haalde. Oy Allah waɗi kadi o sakkitiima haalde. Kono mbimi kadi goto e haalde kadi wonde so neɗɗo wi wonde ne haala ko haalanoo ka famɗo ko hay. O wi so neɗɗo wi haalata ko haalno, famɗat ko haali. Ɗum noon ne wayno ko fonnomi haalde fof ko haalaama. O wi ne wayno ko fonno haalde fof haalaama. Ɗum noon ne wayno min waɗata ko mbelama, parce que ma famɗu haala e so Allah jaɓi haala. O wi mo famɗu heen haala, sabu hannde ko mbelema makko tan woni ɗo, ko